yamde jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni Dakar lamorde Sénégal waktu goto fawi hen to Paris lamorde France. Ahmadou Barouba tedduɓe heeɗiɓe fi fulfulde jamalla wale mon bisimilla mon e ley kabaruji ɗi ko ɓuuri hen tengtude oɗo subaka to leydi Mali Amérique noddi ɓiɓɓe leydi ndi nambiyen ɓiɓɓe leydi muɗum jalta e ko ɓuuri yawde e ndi leydi saabi ɗum ko ngakkere carburant teskade e nder leydi ndi guila jonte joni battane haɗugol kuliyankoɓe natugol carburant e nder leydi Mali. Cameroun balɗe ɗiɗi caggal e jaltude wote ɗe ɓayina fitinaji e seppoji teskama jinganoɓe Issa Ciroma Bakary jaɓani ɗi jaltuɗi ɓe jalti e laawi ɗi gam hollude mette mabɓe ko heewi bonnama cuuɗi laamu jeeyirɗi e yoga e nokkuji tedduɗe lancama hewɓe kadi nangama horeɓe ɓe nantini sariya waɗan fewde e Issa Ciroma Bakary. Union africaine e union européenne kolli kulhuli mabɓe oɗo alhaali to Guinée kam yontere faltinde fitina e haare waɗi hakkude remoɓe duroɓe na mbiyen aynoɓe to Lola worgo leydi ndi yimɓe ɗiɗo mbarama hen yoga mbarmi nayi kewɗi mbarama e wiide fedde aynoɓe diwan ngal tedduɓe bisimilla mon on calminama on jurama bisimilla mon e ley kabaruji ɗi to Mali puɗortoɗen ambassade Amérique to Bamako erima ɓiɓɓe leydi muɗum nde ɓe jaltata ko ɓuuri yawde leydi Mali sababu o ko ngakkere carburant teskane e nder ndi leydi guila jonte kewɗe ete ɗum ko caggal uddere na mbiyen haɗugol kuliyankoɓe ɓe carburant natude e nder leydi Mali hunde addude caɗele mawɗe e nder ndi leydi keɗoɗen Boli Ba. e nder ɓaynago ambassadeur Amérique jertini e batti haɗugol kuliyankoɓe ɓe carburant nadde nder Mali e ɗum ɓe noddi e nder ɓaynago mabɓe ngo wonde yo ɓiɓɓe leydi mabɓe wonɓe Mali jaltu leydi ndi eno yawiri e ballal laaɗi diwoji julaygo kadi ɓe tengtini wonde aéroport Bamako no jokki golle mum laaɗi diwoji ina godi toon saabu ngal pilital ambassade Amérique ko ngakkere carburant o saabidi udugol duuɗe janguirɗe ɗe kono ko ngakkere kisal teskani nder Mali ɓeydi pilital mabɓe ngal ambassade o jertini ɓiɓɓe leydi mabɓe to Mali ɓe fellitɓe wasde yaltude leydi ndi heblade e kala caɗele bawɗo arde tengti yiilade ɗoɓe multi e sayi juɗɗo andinde guila lewru jeenaɓur faltine ndu kuliyankoɓe jinima jokkodirɓe e Al-Qaïda calima carburant gumortoɗo Sénégal e Côte d'Ivoire nadde Mali caggal uddere nde ɓe mbaɗi e leydi ndi dande mabɓe nden ko jabtade laamu Mali e pellital mum hadde carburant yeyede so wona e nder station ngaji fandade laamu ngu wonno e on tuma ko kuliyankoɓe ɓe mbasa hebde carburant banggueji goɗɗi gam tan golle mabɓe ɗe no darto kono joni haɗre kuliyankoɓe ɓe natugol carburant nder Mali haɗi golle kewɗe jokkude nder leydi ndi eno haniri faggudu ndu ustima kadi gonka ɓiɓɓe Mali ina ɓeydo musde ñande kala.